jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw TV en garti e kattanɗe jomiraɗo e subakan ɗo gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadane jahandeji leydi Sénégal joni palen koye jahandeji ɗi alarba nogasi jiiɗiɗi lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi joyyi ko sifa e kelle gadane jahandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jahande las quotidien musidɓe men jahandiyankoɓe holno ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe mbatton ko natal hoore jagorɗo Ousmane Sonko ɓe mbitande ko lumière sur la falsification des finances publiques ko yowiti e laɓɓitinde ɗum ko ganduɗa kañum woni ko yowiti e ko ganduɗa kañum woni finance publique o ɓe kullitande wonande kay l'FMI nena waɗa félicité omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko hono wiiri e jayande nde ganduɗa kay ko kam woni e jayande wiyetede e jayande las quotidien kam musidɓe men jahandiyankoɓe ɓe garti hen kono noon kadi ɓe garti e on ɗon rafi biyeteɗo cancer e on tan ɓe kolliti ko ine tolni e ujunere temedde ɗiɗi ɓani adama kañumen kay hitande kala ene keeɓa hono on ɗon rafi ɗo ete e nder leydi Sénégal hono no wiiri jayande nde ganduɗa kay ko kam woni e jayande las quotidien le quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko coopération entre le Sénégal et l'FMI ɓe mbitande ko jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e FMI laamu leydi Sénégal kañum yaltini eɓɓore e kesere ɗum koko yowiti e on ɗon fannu jani nde arti hen ɓe garti ɓe mbi ko caggal on ɗon audit mo ganduɗa kay ko cabinet favori Mazar kañum waɗi ɗum noon ɓe garti on ɗon ɗin ɗon chiffre uji kay ko chiffre uji mbiyaɗi waɗama falsifié jani nde arti hen hono no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe kamɓe musidɓe men jahandiyankoɓe ɓe ganduɗa kay ko jayande quotidien le quotidien ko noonne kadi jayande nde arti e dutugol e jowmuɗum on ɗon avocat ko jiguinantoɗo biyeteɗo maître Abdoulaye Babou kañum kay ruttima e jowmuɗum e ñalawma hanki o hono e jayande nde e waɗiri jayande l'observateur kañum arti koye ndin ɗon condi ɗaynori wiyetendi cocaïne ɓe kolli toon caggal nden ɗon eɓɓore ɓayyinade on ɗon rapport mo ganduɗa kay ɓayyinama ko yowiti e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi fayi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi hollama ɗon wonde kay Dakar woni Sénégal ene jeeya e leydi ndi ganduɗa kay ko ɗon on ɗon trafic ɓuuri wawde rewde hono no wiiri e tawa koye leyɗele gonɗe Afrique banggue hirnage ɓe kolliti noon ko ine tolni e nogas e jeetati milliard taw koppareje meɗen franc CFA ko ɗum woni ko douane mo leydi Sénégal waɗi saisir ko yowiti on ɗon fannu ene tawe e nder jayande nde ganduɗa kay ko kam woni jayande wiyetende jayande l'observateur hono no ɓe mbaɗiri ɓen ɗon soldateɓe to banggue faggudu no joguiɗi ɗen ɗon gueɗe ne tawe e nder nden ɗon jayande nde ganduɗa kay ko kam woni e jayande l'observateur jayande la turbine kañum arti ɗum arti koye goƴa ɓesguli ɗi ɓe kolliti kay wonande kay oɗo saaha joni ɓesguli ɗi ene mbayno koko ɗurni hono on ɗon nden ɗon eɓɓore wonde kay caggal lebbi sappo e jeeɗiɗi ganduɗa kay laamu ngu o waɗi ɗum woni régime Sonko kam e Diomaye honno ɓe mbaɗiri kamɓe musidɓe men e jahandiyankoɓe ɓe ganduɗa kay ko kam woni e jayande la turbine ɓe garti kadi e bakkitgol yimɓeɓe taw ko e nder cuuɗi dumbiri ɗi foof jayande nde arti hen on ɗon jahandiyanke mo ganduɗa kay ko Mamadou Sy Tounkara ɓe mbitande ko Sy Tounkara accitama hoti e galle muɗum ɗum ko caggal nde waɗano convoqué toon to cyber criminalité ɗum jayande nde arti hen jayande guendire nde Le Soleil e kañum arti ko e alhaali FMI ɗo hete nder leydi ndi ɓe kollitinande wonande kay ɗum ɗon discussion ngaji woni tan nden ɗon yewtere nde ganduɗa kay waɗino hakkude laamu ngu kam e ɓe ganduɗa kamen goni tambiɓe walla mbiyen nelaɓe ɓe FMI e nder leydi Sénégal jayande nde arti hen ko noonne kadi ɓe garti kam ganduɗa kañum woni khalife général de Tidiane ɗum ko yowiti e guddidgol bourde ha toon to wuuro teddugo ngo Tiwawon jayande nde arti hen jayande Les Échos kañum arti koye ɗen ɗon diƴƴe ɗe ganduɗa kay nana goni e ngabbude toon to diwan mo Matam ha toon to falde Bakel e to falde Podor ene mbir noon toon to Matam ko kulhuli woni alerte o ko noonne kadi toon to Bakel kam e ɓen den ɗon falde wiyetende falde Podor kañumenne kadi nene goni e kulhuli eno jayande nde waɗiri ɓe garti e alhaali omo ganduɗa kañum woni Lat Diop ene wonta noon musidɓe jahandiyankoɓe garti hen omo ganduɗa kañum woni bâtonnier biyeteɗo Ali maître Ali Fall kañum kay o waɗi autorisé no ɓe mbiri on ɗon point de presse Lat Diop kañum oɗo saaha joni yittide mum tan ko huccodirde omo ganduɗa kañum woni Mohamed Dieng hono no jayande nde waɗiri e gardidi natal muɗum jayande Suite Quotidien kañum yehi ko toon suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ɓe garti noon ko yowiti e réforme ko ganduɗa kay kañum woni transparence kam e bonne gouvernance ha ni e lutte contre la corruption ɓe mbi noon ɓe kañumde kadi ko ganduɗa kañum woni les lanceurs d'alerte ɗum foof noon jayande nde arti hen hono no ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe
mabɓe kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ganda kay ko kañum woni jayde Sud Quotidien. Jayde Le Point kañum ko on fanno artiɓe mbitande ko on ɗon loi kañum kay waɗama adopté gam wadde protégé ɓen ɓe ganda kañum goni noddirteɓe les lanceurs d'alerte. ɗum ɗon noon waɗi ko toon to suudu sarɗiyeji leydi Sénégal hono no jayde nde waɗiri batton o ganda kañum woni Cheikh Thioro Mbacké kanko wonno présidé on ɗon séance toon to assemblée nationale woni bowal guendir leydi Sénégal. hono no jayde nde waɗiri ɓe gatti kadi e ɓen ɓe ganda kañum men goni oɗo saaha nana jalana toon to wuuro Tidoko ngo Tiwawon. ɗum ko gam tawtorede on ɗon jamma mawludu nabi woni burdu o. ɗum jayde nde arti hen jayde l'évidence kañumne arti koye ɗen ɗon caɗele ɗe ganda kay ine tawe e nder on ɗon parti kanno landa wiyete ka PS woni tan noɓe kollitino wonde kay landa ka won e jagge taw ko jeeyaɓe kanno landa PS kañumen kolliti kay wonde kay direction yoɓe mbaɗ feere ɓe ɗumni ɗum hakkude mabɓe degla on ɗo ɗen ɗon caɗele hakkude mabɓe woni ɓe cafra ɗen ɗon caɗele hakkude mabɓe. jayde nde kadi arti hen ɗum ko yowiti e mayde o mo ganduɗa kañum woni maître Babou hono no ɓe mbiri e gardi natal mabɓe ɓe mbitande ko le barreau sénégalais et en deuil ko ɗum woni ko jayde nde waɗi e gardidi e natal mum. jayde coftal ɓalli nde woni jayde Rewmi Sport Plus kamɓe noon ɓe garti ko e CHAN 2025 ɓe mbitande ko le Sénégal Maroc comme yaltini kippu guendijo mo leydi Sénégal e demi-finale uji ɗiyete ɓe gartini kadi omo ganduɗa kañum woni Nampalys Mendy mo ganduɗa ko ɓiɗɗo leydi Sénégal. ɓe wi Nampalys Mendy woni ko e koyɗe ruttademo toon to Angleterre. Nicolas Jackson kañum wi ala yahani toon to Arabie Saoudite. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe nde araba Yawpin TV ko ɗum ɗo woni komin keɓno robine laade ko sifa e kele gaden jayandeji leydi Sénégal aadi meɗen robinde jayandeji ko janggo wonata so gena haaji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kamere nde programme uji Pindi TV. Allah jarama on jarama.